emen jetta on sanne sakra fulbe tedduɓe Allah teddini e gonga en garti dow ko laati filla meɗen hande bo batanten kan woni nyalande ɗo cuɓane yeyraɓe teddine yeyraɓe kanum bo tawaɓe dow e dow gureje meɗen e dow debeje meɗen ton wonduɓe caɗelɗe ɗo e gurna muɗum to haala kannum hande gaddeten ila danogal meɗen télévision ɗo hande tampiliji ɗi yeyraɓe wondi ɗin en toynum hande ɗum hewti ɗum woni golle yeyrajo ɗum woni golle dottijo wuuro ɗon laati haalaji meɗen mawɗi gaddeten to wiyama kam ɓaade moynum woni baba wuro ngon moy woni inna wuro gan ɗum fuu hano tawa e ɗum tawa haalaji meɗen mawɗi ɗiɗo toɓɓe meɗen mawɗe ɗe cennirte hande ila danogal meɗen kannum matimen ɗon en keeɓi bo dow ko laati dottijo meɗen teddinɗo sanne kanko Boubacar Ibrahim Dotti kanko keɓete e dow ko laati filla meɗen no e noye ɗum wiyete assalamu aleykum Boubacar Amadou Dotti joom pinɗe balɗini e jawalla wuro fini e janta noye golle acci wala taw woɗi sanne anni a wofi inde den seɗɗa wala basi en jottoto ɗon ko noye ɗum wiyete inne kan no winnira no wi'ira funu e amani ko woni kannum woni e Boubacar Amadou Dotti hina taw woɗi sanne e dow ko laati hande filla meɗen batanten kan woni noye ɗum wiyete golle yeyraɓe hande to neɗɗo hocci e dow gureje ɗum e noon kan neɗɗo yiyata e dow golle yeyraɓe wuro to wallahi gonga jami kanko gi'ami nder gureje seɗɗa seɗɗa miɗo yiya ɗum nder ci'e mawɗe ɗum madalla ɗum ɗo kay ko fina tawa no amma no tiiɗi fina tawa joge fa woɗa ira noon no handi ngam goɗɗum bane no woodi nokkude a daari sembe woni wala nokku du sembe no woodi amma jogaɗe ɗen ɗe arande ɗe gala joni jamanu wayli jamanu arande e jamanu joni nanda goɗɗo no on no woodi amma wawta golli goɗɗo no on kankay wala ni sembe no nden ɗo wala sembe ko yiɗi waɗugo ɗum watta ɗum sayni waɗa deydey bawɗe mum to goɗɗo no on no woodi sembe amma say waɗa ɗum hano falakare to iri majjum fu no wadda torra e wuro an ayi hande jamani mo gonne o jamani ceede no gonɗo ceede fu ɓe gi giɗɗo no kaŋaɗo amma giɗaɗo no monniɗo jiɗɗo kaŋaɗo jiɗaɗo monniɗo e giɗɗo no kaŋaɗo amma giɗaɗo no monniɗo to fasidanami seɗɗa min keɓa min paama ballol ngol ɗi ko woni giɗɗo no kaŋaɗo giɗaɗo no monniɗo no fassira farto goɗɗo de no woodi jawdi fu say waɗa ga no woodi jawdi on ko yiɗi fu waɗan noon mbade waɗana yeyrajo deydey no hani heɓa goɗɗo kadi goɗɗo no ɗon mo wala sembe kanka yiɗana waɗa ganto yenne goɗɗo gam wala sembe on ndi waɗa noon fa woɗa ganto yenne kam waɗi hande ta hokku jon jawdi hokku gollowo hokku marowo eni aya hokkan jon jawdi fu no wawa kanka e munnane gan no woodi andu giɗa aɗa hange gaɗa mum gan a wala to goɗɗo no ɗon gam wala on se hokkama fu jogoto noon gan to yenne gan to waji e ko jaasi wane ay kora dara jon dewle kewɗe no ɗon talkale ɗen kam ɓuuri jogago rewɓe ɓuuri jon en jawdi ɓe gam talka kanu yitanade yolbini seɗɗa wiyete gam wala no gam majjum watta ŋeera tarsino jogo fa woɗa to goɗɗo o du niɗɗo fu bani yennata ɗum non me o hulide e jawdi makko ɓe gi talka haala gonga himɓe a fewre no jon jawdi rewna fewre himɓe a gonga no to nani bo joni jamani mo gonɗen oɗo ko waɗi giiɗa yeyraɓe gureje a tawan yeyrajo no rema gorko no rema to no woodi nokkuje kewɗe ko laati jamanu wayli ko wayli jamanu ceede han ardina sanne ko woy a kankay mi heɓan noon ko am bagoran hokkay kam mi wannaka ɗum ɗon no woodi mi heɓan ko am mi heɓa ko am bagoran hokkay kam to mi ƴamimo o munnanto an noon to mi ƴamimo batuji o batantanmi ndenne min de mi tefananti an kañum ɗuuɗi hande kanjum ɗuuɗi e ladde kay hina yiya num worɓen woni heewinta alkawal golle muɗum na ɗum e noon accirta to ko taw en mbiyan suuno rewɓe noon ɗuuɗi to lalle rewɓe no woodi suno diga aran amma debbo puccuno
to debbo kay puccuno nde a haɓɓi puccu ma gurol joni ko gadduɗa ɗum ni go andi ñannago mago haari ndigo tuuni lotama ɗon debbo laati debbo kay puccuno debbo so nini ɗum ko fina tawa ɗum addiniji ɗin fuu ɗi jamiray debbo acce no golla ɗi jamiray noon ɗi jamiray noon addini diga addini alislami en addini cocinko en addiniji ɗi pat jamiray worɓe rewɓe acce no golla sayni nde yimɓe tampi addiniji ɗin fuu jamirayna rewɓe acce jooɗo gollane to nani bo ɓe keɓ a hanne ɓe ɗum wala e ɗum yehina sey kamɓe hol maɓɓe ɓe naata e nangue dole hande ko guinomami ɗum no ɗon amman ko ɓuri gan suunuji yimɓe han ɗuuɗi hande jawdi han yimɓe wattani hakkillo sanne nde hina gan jawdi yimɓe wattani hakkillo sanne ira ɗum ko arande ko tawano kay ko tawano arande debbo heydana komi so hana jongodum say jongodum mum jonkay gurnam wuro ni jongodu mum ndiyam mum komida komi ni ko laati nder wuro tawi yahata fo nokku nder wuro ni watta ɗum debbo yiyaka ya dartowa ceede wadda hina dem noy ɗum wiite garasa ɓoynagal ngal wala woni den kolte ɗe ɗo kolteteɗen ɗum wala woni wakkati to wallahi kolte ɗen no seedi den ankoji gala hande debbo no wawa yaede no woodi de anko wari waɗanan hoore mum de goɗɗum ko nanditi e nder suudu guinol suudu gom wari waɗanan hoore mum nden no guineji suudu heewa nden arande ko minen min ummi komin kewti yo e cukako amen iri guine e suudu koye debbo atta wattana hakkillo fa dulla hoore mum wara e sa'a gorum ɗum heewano to hande du ɗum wari ɗum waylike debbo no woodi giɗale sanne ko yiɗi ko laati ñande fu bane gorum wawtaɗan ɗum gorum no woodi baadi no woodi sembe wawtaɗe ɗum ñande fu hakko joni yimɓe heewi hana gorko fu tawrete sembe tawre e ɓernde majjo to ɗo kay en takku ɗum si ni har gurnan non du hadde ni har gurnan non du lalle worɓe hande tawan jomum no woodi no jogori wuro mum gaɗa jungo woodi tawan no jogori wuro mum gaɗa jungo no ɗuuɗi no woodi a tawan jomum wala fu goɗɗum amma no sama no ummo no waɗa jobbuji no sama no ummo no jogi wuro mum deydey no ba joni amma ɗuuɗa a tawan jomum no woodi nayi gure say akkida debbo on kosanna kankay komi sotta heñi nde jomum so heeɓi kosan ɗan nde sonnoyiɗan waɗa han watta liyam ɗum no e gure se nini gasiji en noon watta sayni sonnoa kam watta liyam kam watta komi kam woni har li'o kay komi to ɗum ɗum hoti far yimɓe ladde wonɓe ladde to mo wala nayi on du jonkay sayni tinno e gesa muɗum nde heeɓi gesa gan ɗum ko itti e magga no wawa sonna no marori be'oye mum jawloye mum gerkoye misali to nani yimɓe hande giɗale mum no ɗuuɗi sanne e ni giɗale wari ɗuuɗi beege giɗale wari ɗuuɗi ko wayi aɗum gimmi ɗum ɗuɗo yiɗi ɗum ko yiɗi funa beege ko yiɗi funa watto e ɓernde mum to dole gorko mum tan wawta heƴen ɗum wowta ko heƴani ɗum kan gorko on kan bo e dara dongal tawangal e muɗum noon worɓe no woodi fotum sanne amma rewɓe no woodi giɗale mum en mbiyata ba hande ike giɗale rewɓe nun kan accito ko dolle worɓen en e ɗum tiiɗani ɗum gam misali joni ko wuro ñamata ko sukaɓe yahirta jande to ɓe jahan jande koɓe ɓornoto ɗum fu an baba an annandi ɗum debbo on kan e hoore muɗum ko ɓornoto kan to ɓawa majju kadi to dongal gon yahama resama ɗon alana joni suuno tawama e nder debbo watti hoore muɗum suuno yi to hinde joni jawdi gon ko woni e waɗa e waɗana rewɓe muɗum wiya kano ndu sey ware waɗanama e mbiya ba kamɓe mbani laati caɗele mawɗe lalle ɗum no ɗon ɗum ɗon ɗiɗum laati caɗele sanne gan a yii misali joni o wuro mum waɗa ɓangal o jon lawol sey o waɗa deydi sembe makko ko woodi o waɗana wuro makko deydi sembe ko o woodi hano million o faɗɗa ɗum million ɗiɗi o faɗɗa ɗum to say o to ɗum ñandan sey wara kanno heɓa ɓangal ngal ɓaŋinan ɓiw na ɓaŋanan ɓiw na ɓaŋinan na ɓaŋanan say kandu ya ay ko wane wanno ɗum dole an dogaɗa ɗum kañum ɗuuɗi joni kañum woni no torra yimɓe kañum no torra rewɓe ɓen
e worɓe ɓen fuu nden torra kande kadi ƴuuri har worɓe har rewɓe toon nden ko ka fiya worɓe ɓen ngam debbo sa yiya ɓiwane ko ɓaŋa ɗum ɗo ɗum wattana to say kanko du o fonda ɓii ko on e ɓi o to ko nani bo babira e maɓɓe fota sembe ɗum woodi maƴala e rewɓe sanne kuma rewɓe fuu noon noon hannde rewɓe fuu fuu no andi jomum gorum e no andi gorum wala sembe say ada sembe o to mo sembe o fiya e gorum say gorum ndu waɗi ko o to waɗanno ɓiwum ɗiɗum torra rewɓe sanne an gorko du so ni aɗa fondi hoore ma to potuɗa a wawta daari ɗum ko o to waɗanno ɓiwo giya waɗa an kay to iɗum wadde torrade hakkunde debbo e gorko hay giya gorko on e debbo on foññinike balɗe to an gorko de a famay fuu hawre ɗum waddata e wuro ma de hina waɗa muñal gori noon hawre ɗum waddata e wuro ma sey gaɗa muñal sanne ɗen ko ɗum waɗa dama sino debbo on sey a dima yi ay siya seyni a fii a waɗi ɗum ko o to waɗanno ɓiwum nani bo a wala sembe ko watta ɗum a famina to iri majju no wadda maƴala nder wuro fafa himbo himɓe joni hana fulɓe wana haaɓe wana ladde wana siire hande futo jamanu waɗi futo fijo waɗi hano ɓangal na e ko nandi lawru en lawru awru en lawru arande lawru awru suka hirimajo ɓe jaayi waddugo wahala hakkuneji maɓɓe e nde o to rimino waɗi anko fo oɗo rimi fu an say waɗnama anko nde o to dewli waɗi anko fo oɗo dewli fu an say waɗnama anko to anko yiɗi goodi ma ƴala kanji ma ɗi goodi ngam anko on no wawi laatago fakka an aɗa woodi sukaɓe rewɓe tato nayo joyo say ɓe to sodanino on de gon ɓe sodanino himɓe fuu say ɓe giya hamɓe ɗo say a sodaniɓe no fakka wakkati gon ta a wala laawol majjum ɓe giya say a sodaniɓe to iri majjum nde no waɗa no gitto no waɗa no fakka ɓe gala ɓe keɓa fuu iɗum waddana inniɓe maƴala kamma inna ɓiɓɓe rewɓe inna on ka e hoore eyi iɗum waddana ɗum maƴala iyan to kamde no woduno fof kam waɗantaɓe to de wala fa gorko tan wodi noyi watta de wala gorko tan hoddiri noyi watta hana andi kandu watta suuno wiya say darti iri sana gonna iri ko nandi e torra gon no waɗa kandu heɓira ceede na on gam misal de no woodi fuu mbade baabi waɗnayɓe no waɗnanɓe to ɗum ɗum fu no waddina e radio suuno ɗum no iɗum waddina e radio suuno te daari hannde e dow gureji meɗen jonka en mbiyam fayni e ciye ɗum bo e hannde no yiraɓen ɗin jogora dow ko laati haraka nafa muɗum haraka gonda muɗum e dow keñaɗo ɗum woni no goto numba hannde no ɗum woni hannde no ɗum jogori hannde no ɗum hawjori e yeraɓe majjum hannde e dow ɓaadeji ɓuraɗo dow ta daari a tawi yerajo noon hitanto fayande liyo kanno hitanto nokku gon mbaadu e tawi bakan ko ñamete on fuu yerajo on noon hitanto ɗum fuu wallahi no woodi to laati yerajo kan hitanto ɗum fuu no woodi to yerajo hitanto fande li'o no hitano fande ñiiri amman ɗum heewa no woodi to gorko yoppidita yerajo fuu no woodi gorko goɗɗo yoppida yerajo fuu kanka e de arti remi gayni fuu yoppidan yerajo fuu no ko hoddi neɗɗo wiya mba to ɓiroyi kosan namma ɗum bo yahide moye gawri ni heɓake heñum ɗon haaju heñum nde ɓoye gawri din wattini e lumbure mo watti loowi fuu tinna sukaɓe no on kanka e ɗo gaɗon itti jungo mum no woodi yimɓe majjum si a fakki yerajo geeto fuu aɗa wawa waɗi ɗum si a fakki yerajo bonninowo du fuu a wawata waɗi ɗum wawata ko waɗi ɗum a fakki sukaɓe gasuɓe aɗa woodi sukaɓe gasuɓe fuu aɗa wawa accidaɓe nafa mabɓe inniɓe ɓe gaɗa ɗo giiti so ɓe kalkata so ni ayi dottijo no ŋeeri e wuro no satti no ŋofa no kuturu ano rawanu ni fuu to pama wuro ko gonko won ɗon e dottijo heeɓi ɓeygu gasugu fuu diga kanka to laati hoti nokku gon so ni ɓe keeɓi ɓe itti nafaali maɓɓe gayni fuu kan say ñobba kolli mum kanka e ñobba juuɗe maɓɓe ɓe gaɗa haraka wuro woɓɓe no daranaɓe kanka e laatike ni kam woni mawɗo kam woni wurme wuro amman kadi ko ɓe gatta ɓe gadda inni ɓe gacce bane amman heɓugo ɓeygu iri gonɗon no tiiɗi e tiiɗi to fafa himbo yeraɓe no woodi wahala no ngam ko woni wahala yeraɓe hannde yeraɓe ɗuuɗi sanne kenga gon yerajo ɓuri kange ɓaajo nduno ɓuri kange amman kenga gon yeraɓe ɗo saɗi sanne den gon ko neɗɗo taw heɓa yerajo sayni watta ndiyam e jolloru ɗum tiiɗi lowa jolloru wakko ba fa dow balle amman hannde
to pergiɗa ko dow yerajo to iri majjum no ɓeyda maƴala e iri majjum waɗa yeraɓe jogore gaɗa jungo ɗum ɗuuɗi ga neɗɗo e andi ke to ɗo sottake o to noon eyyi ɗum ɗuuɗi ɗum ɗuuɗi sanne ɓaƴonde ni dungu ɗuuɗi sanne a tawan himɓe no wulla sanne no bata e dungu dariki seɗɗa nangi waɗi deydey balɗe 5 a tawan ɗum ɗo himɓe no bata nana to noon nde ni ɓiɓɓe adamaji hunde ɗurri ɗum fuu to wakkati goto noon Allah famana ɗum e yeraɓe ɓe ɗuuɗi ɓe ɓuuri worɓe hannde to jomum no woni dow kanka yerajo waɗanta ɗum wala ganci hannde joni no tiiɗimo yerajo mum doggata bonda e yerajo mum o dilla taynamo eɗum tiiɗi goɗɗo yata goɗɗo sey ada mancinga ada girman kay mango hoore na kamon girman kay e hawsare ada mango hoore a hana hanko dillin hana o ɓerno haala ko fotay haala o dilla hana min joguima mi antamo ɗum mi tefata kadi eyyi jonka a wajimo han kanko kay denno ma o puccu noon dow wajore o yahata yerajo kay dow wajore yahata tunnana jogaɗo to sayi kadi ɓeyda wajore de giya an joguima o antamani an ka tayentama de o wartan o warta de wartata wacca so sey neɗɗo woodi niɗɗo go gasuɗo higoma no wawa yahanamo dadabu waɗi no wawa yahanamo sayi o warta e ndenno ma yerajo kay dow majjum woni to seni a waɗi ɓettare a yiya yahantama goɗɗo fo a wala jahanama ma andi ko gagal boni na ngal boni to goɗɗum bane waɗi ɗum gam yeraɓe no ɗuuɗino e andi ke to oɗo sottake oɗo noon heɓa goɗɗo joom ɓayi ɗum jooyi mbani ka rewi tawɗa nammangoyi tawɗa no jooyi ɓiɓɓe sanne senna ngaɗa suuɓa amma to wore futta a gabito a hoccowa to a tawan nanda e to ɗo jooyi to no jooyi ni hani nanda na tawan goɗɗe fo no ñoli na to noon no yeraɓe hannde jooyi noon kanje yeraɓe no woodi wahala sanne yaago yeeso ɗo hay hannde ni hana fo yaago yeeso hannde ni yeraɓe tefa yimɓe sanne den no yeraɓe tefata gorko den ɗum watta ɗum ɗuuɗa ɗum wala yeraɓe tefata gorko ay nowru kay heccetake na hiɗɗo mba duuɓi mon ɗuuɗa ni nowru mum kay no woodi duuɓi ne duuɓi nowru no ɓuuri duuɓi niɗɗo a tawa neɗɗo mo duuɓi laso e 10 tawa nowru mum duuɓi hemre ke gan e nana ko wiyete a tawa ɗomo duuɓi lasoe 2 tawa nowru mum no duuɓi 300 ngam nowru no nana ko duuɓi 100 ndenno yeraɓe yawti ko fijiro kanjeyi denno yeraɓe no woni darja sanne no jogue fa wooɗa ngam ko de jomum ko watta heɓa nanga jungo yerajo jogo e dewane noon ni iɗum woodi sembe to de heeɓi fu jogorto no wooɗi to hande ɓe kooti ukku dala won 3 dala a tawan goto no woodi 5 4 goɗɗo waɗa ba jeɗɗo du nder haaɓeɓe fulɓe meɗen du goɗɗo a tawan 3 4 ɗiɗo ɗum ɓuri ɗurde du to denno fa tawa rewɓe ɗiɗo nder nokku nder wuuro rewɓe ɗiɗo fa waɗa himɓe 3 hoya eɗum tiiɗi to kanjeyi giiɗa hannde yeraɓe no woodi wahala sanne yerajo goɗɗo de ni fiyoyi dewgal ngal tawi nokku nokkata fo say wurto mo jooɗo yahay accumi dara sana e ɗangol ngel gaɗanmi tenkura e ɗangol ngel heɓami jogoro hoore am ikkoy am koy de o walli kam mi jogi keɓe kannon de o wallay kam mi haɓɓa ni am firna ɓiɓɓe am ɗen firni ɓe hunaɓe jogam kanjeyi hannde dewle wala sembe wana e pullo wana e kaaɗo wana e cocinke wana e alsilame dewle kuyna hannde wala sembe ngam goɗɗum bane ko ɗuuɗi fu say rufi fulɓe to nanɗa wuuru ƴeewen fu hebbay won to hebbi fu wuratako nde a wuuri fu rufamo to ayi no haraka yeraɓe hannde wuuri noon ɗum amma gonga noon inniraɓe men noon sakikiraɓe men noon komi men noon yennore maɓɓe yennore men noon amma ɓeɓe goodi aybu iɓe goodi yennore sanne to ɗuggal gal noon bo jeeyi yennore ɗe ɗuggal ngal amma nden no yerajo wurano kangen amma hannde yeraɓe witti e mbiyam mba den gam yeraɓe ɗuuɗa accito ko neɗɗo keɓuɗo debbo fof jogomu no ha na jikku bo e tawa e nder to yeraɓe den ɗuuɗa ɗiɗoyno yeraɓe den ɗuuɗa keɗɗo fu na jogo fa ŋeeta to himɓe dendu neydi mum nanda e jooni himɓe den no woodi sentene himɓe den laatakina miiɗa waggo mi handa wadde ɗum mi handa accugo ɗum waɗe dow am mi ɓuri waggo ɗum mi accata ɗum waɗe dow am kañum himɓe den woodi
himɓe hannde du wodana mi wannaka e ɗum baɗum waɗi dow an komi bane ana ɗum min tambani ɗum feni waɗugo kanda noon ɗon ne baɗum waɗi dow an komi bane waɗino hemre ko yettoyam de waɗi ɗum dunana e ko gannomi ko bako gammi ɗum goɗɗo bawa en ɗum heccikiya to kañum wonno torra yimɓe hannde an ɗum warumo kanko ko jomum waɗi fuyitana goɗɗo waɗino hemre majjo ko jomum acci ɗum waɗa dow mum fuyatana e wane en waɗino dow mum ndu hanon ndu ko ɓuuri hemre komi waɗay to hañum woni torra yimɓe hannde kam waɗi yimɓe hannde nanda yimɓe arande wodana na neydi yimɓe arande wodana sentene sanne yimɓe arande yiɗa yeego jomum yiɗa yeego tampono taw go'o jomum yiɗa yeego waɗi jayre to yawti fu jayre ɗi darrete ha denno se suka waɗi jayre seɗɗa se ni doggi wuro hancama heɓaka fiya nde yehi wuro gongo doggiri gon ɓen tonude nangi ɗum ho fiya ɗum hana bamum tan woodi ɗum suka denno bamum dinɗo ɗum on tambane wodi bamum dinɗo ɗum on ma woda ɗum foti sakikira e baba e ko nandi kayiraɓe ko sawi yaade bawon diɓɓe du kam woodi ɗum demɓe toon du nanta golle makko nanta belɗum makko ɓuuri baɗɗam suka denno ko wona bamum amma suka hande bamum tan woodi ɗum bamum tan woodi ɗum babiño baba wala ɗum gandiɗo no kan en ɗaka miño baba ɗo ɓiɓɓe mum tan yiɗi ɓiɓɓe mum tan woodi hande miño baba ɓiɓɓe mum tan woodi baba ɗo ɓiɓɓe mum tan woodi denno miño baba ɓiɓɓe mawnum woodi ɓiɓɓe mawnum ɓuri ultorago ɓuri hennorago mbarguita ɗum kennaki hande ɗum wala to iri majju e bandum woni no torra himɓe da eraɓe no woodi fottu mum dottiɓe no woodi fottu mum gacce on o fuu wala mo wala gacce e majjum ɗum fuu ɗum ɓuytike ɗum nanda no arande himɓe arande ɓi mawna kam won ɓiya himɓe arande de miña de kano horanu de miña hornante ɗum ba de ka hornantama ɗum horanu ko de miñirawo ma hornante fay de ka hornantama ɗum to hande de miña se wari fo an mawnu gorko on arta haɓa an wartata o haɓa omo wondi e miña amma o yiɗa o yi e hitere kañum heewi hannde a fammin ok debbo se waddama keerol enɗam mum e ɗuma e neydi mum fuu alhaali fulfulde fu balɗe tati ɗum hannde kam nde yawti balɗe tati ɗen fof timmi kadi jonka fertan no hitere ƴakka gite ɓe hulta kowa to gorko du se ni dewli hande keerol ladabo waɗananno inna mum e sakikira mum rewo fu se arti dewli fita jonka de kullato ɗum fof hinnaki kaden e sakiraɓe ko diɓɓe to ɓe kam mum ɓe yaɓamo jonka itana kanum de kullato inna mum de kullato sakike mum de kullato de kullato ko way mum to iri majjum e bandu no torra himɓe e sattima o itta nguru makko feere no o takko gari ga ike o yiɗa torre o takko feere waɗa wurwil makko feere kanko bo o wurto ɗo to denno bo ɗum hawran ɗum ñaama ɗum hawran waɗa komi e raɓen sawodiri ko ina no tiɓendu sakikiraɓen sawodiri ko ina hande ɗum wala ayi joni ñawdeji e guitaɗi wana e leñol gotol ligoni e leñol funo hande kanto ɗum hewtoɗo e leñol funo ayi andu haaɓe ɓuuri ɗuɗde ngam fulɓe kay bajon hande to ketta fulɓe 15 e wala dewgal ɗuuɗa o fuɓe gurraɓe ɗuuɗaɓe ɓe 15 amma haaɓe a heɓa laso e 10 ɓe wala gurraɓe o puɓini gurra e mum e jooɗi noon wala ɗum tampini wala ɗum ɓeende kadi ɗo hoccito ɗum kadi ɗum noon wala ɓeende mum wala niya dow hoccito gorko gon kanka heɓani gollel gel gollata no heɓa seɗɗa seɗɗa no ñamira no hawri ɗum jonka e karuwajji mum no jogori noon to de ni ɓiɗɗo yii ko ɓiɗɗo debbo woodi so yi ɓiɗɗo debbo o yii ko watta kanu no latoy to ana dole tokka lawol makko na endu fa muynete waare bane endu muynete wona waare to noon se ni jomum debbo mo woduno sukaɓe rewɓe ɗiɗo tato so ɓe gi o yofoyi baba sukaɓem o wari o nangi sana mo jogui hoore makko to kamɓe do jango to ɓe dewlo ɓe jeeyi ɓe dufi ƴiƴam ɓe keɓi ɓikkoye ɗiɗo e tato e fof na ɓe bittoyi dow lawol makko gam ɓe mbiyam inna min duminon ɗum kam waɗino ɗum komi waɗay
kan jogi min kam min mawni min keɓi hakke amin min dewde min dimi ɓikko ɗiɗo e tato mo mbami gaɗi ɗum ko mbani ennore ɓe kulta ennore kadi wala kadi kam ɓe nanayi illa to ɓe fiino inniɓe ne ɓe nanino toon ko inniɓe nani jonka de ɓe gaɗi ɗum hamɓe dow dennoma dow goudron ni ɓe gonno naga lawol goudron kay wala kona kawoye jon kan don doni ɓe don lawol maɓɓe lawol maɓɓe noon to noon hanƴum waɗi hannde yeyraɓe ɓe giiɗaɓe eɓe goodi majala dottiɓe gon jafoɗa sanne e woodi kanum bo dow juuɗe muɗum e dow tampere yeyraɓen en wondi hannde misal ta hocci ko han tawe an dottijo wuro a heewini ka waɗay ɗum to wiyama dottijo wuro woni ike ba finne fu mba keɓata ko welima e dow yeyrajo maɗa ɗum ka lattako no neɗɗo andiri hana finde fof finta ɓanndu mum no weli ɗum to noon no finde fof bane hettanana belɗum nder wuro mum dama du ɓanndu ma ka aɗa waɗane lewru aɗanta koftu nawte amma wuro ma ka a watta lewru tawi ananta ayata to woñi ɓanndu ma a heɓa lewru anana fotona hema amma wuro ma a watta jeɗɗiji ɗiɗi funa a yewi to woñi ɗon kay sikka ko wala en to woñi si ƴiwray har ma ƴiwran har yeyrajo no ƴiwra har ma so yeyrajo haɓe say ɓerna ngam a wala no ƴiwra har yeyrajo kaɓa ɗum say ɓerna kandu wiya ngam a daray ɗum acci to ko a waɗanta ɗum ɗo acci wima gaɗana ɗum ɗo a salake nde bo heɓay faami na a wala seme majjum noon nde gonɗa seme majjum nu kanka e suka noon nde gonɗa seme majjum seni a yi a wala seme majjum nde a yi gam a wallahi wala noon wallahi darta na a wala noon kanka anda na a wala suka ne anda na bamum wala ɗonɓe suka mo duuɓi joyi fof anda na bamum wala anda na no woni dow bamum no ɓuuri kowa no woni dow bamum no fiya kowa to noon yeyrajo no woni dow guru no ɓuuri kowa no guru no fiya kowa ɗon no yeyrajo no ya guru wulta kowa yeyrajo no ndeni a guru darta inna mum darta bamum kanka wona dow guru no waɗi komi ta do guru ƴambal ni noon ɗonɓe heɓay faami ka ɗon kano heɓay faami kan ɗon kanka baade famina jatta fayde famina kanno jatta jaɓata hitana fewre no e sukkil wayi joni baba hokkoranda 10 ngel duuɓi 7 sini ayi wallahi mo wala yon aɗa woodi e salno yawtintama aɗa woodi e salno kuma hanka jaɓata hirse ɗon jaɓata na a wala a salno to noon no yeyrajo deni ino yiɗi fawto 5 na fawto 10 en ni en sini ayi ɗum wallahi mo wala fo yam fewre no sayi hoto yaafo ko e woodi ɓe kokkata e monna e woodi ɓe kokkata ayde woɓɓe dan kanum non ay ngay kandu ngay accito ko ɗon ɗon no woni e yeyraɓe sanne yeyraɓe ɗon toggore maɓɓe no ɗon en toggore maɓɓe to enen du Allah hokki en e dow ladabu on jogortoɗen ɓe dara joni avion hendu on no yaran toon du telem no ada wuro muɓɓo ana amma nde piniyal gotal yuuɗi funa hatto na ladabu noon na to ladabu on no yara ene ladabu jogorɗen ɓe say ladabu say ƴoyre to wakkati o elima caliɗa wakkati o elima kay giiɗa a wala an a salaki giiɗa a wala amma hanka o dariki dow a salno to de a tinnaki seeɗamuyel go natta hakkude mon noon seeɗa ngam amon nan ayan oya o jon o darno mi fenanmo na jonka o waɗi kam pempeno na mi fenananmo noon na taw do a fenta a jogaki no say o daro irida giri sembe sayni o heɓi nde a darto an noon nokku jiɓowa to irɗum on wattana jomum miijo e wattana ɗum miijo dilla ya yaasi de monni hano goɗɗo kay no a monna ya dargo wara hokkamo ngam to ɗum bonu goɗɗo ɗum no a mi walla mi ñalmoytako to goɗɗo say nde Allah waddi to mi wala mi ñalmoytako to goɗɗo o so ni jomum famay fu ɓe gattodiran haalaji so ɓe gattodiri haalaji fu no hotan fa seydan gon natta ɗon say ɓe kaɓa an waɗi ade ni hunde fof ko hawrima e maɓɓe fuu sayni an on ɗiggita an leytata tila e an leytata acca hamɓe ɓen ɓe ñakko du e wakkati maɓɓe waroy fu ɓe deƴƴita nde jomum i nokku nokkata wallahi gonga an noon wala an noon say Allah waddi fu muñande no muñowo noon ngam ɓiɓe ɓurdi kamɓe du yiya ɓe ɓurdi kamɓe du yakana ɓe ɓurdi dewtere sifikeɓe sanne
lettre sifike ɓe amma min janggay modiɓɓe min andana ɗum sanne sanne amma miɗon giya ɗum e alhaali nan ay e jiiliɗo e jannguɗo fu no tokkodirno jannguɗo no ardi jiiliɗo on tokki niɗɗo fu yiili fu no nandite e jannguɗo ayi ganɗo fu yiili fu yiyan ɗum hannde yiyan ɗum jaango yiyan ɗum ñande goo to jomum ɗum ɗum ko yiyata ɗum wonno jannga ɗum no iɗum ɓeydna ɗum ƴoyre sanne e ɓuri gan kanu yahi yoyno ɓuri ba batanego ana ɗo ka batan batan non timo non dewte ko yi to o to kan kadu yidu ɗum non gite o ɗo kay holli ɗum hidere yi ɗum o ɗo du ko batana non ɗum hawta kam watta ɓe gi jannguɗo e jiiliɗo iɓe jaada andu tiɓe sukama junngo laango no hawta e mawɓe to han woni jannguɗo e jiiliɗo fu ɓe tokkodira seɗɗa seɗɗa jannguɗo jiiliɗo on tokka jannguɗo seɗɗa won ko andi kandu ayi ni no an duniyaru ɗo raka yeraɓe wordi hande ten kocci dottiɓen en jogaɗe muɗum kanu bo noy hande tawe an dottijo wuuro a hawjurake wuuro baato ɗum laatake caɗele ɗen e tawa tila nane joni a bati mbiɗa yeraɓen kan yerajo fu kan sukano anna wala anna e woni anna a wondi caɗele anna a wala caɗele kanum kanni haaju mum to ummake fu kuntana ɗum tan to dottijo wuuro noyni watta to ko tawe hawjake wuuro muɗum on laato to ko tawe yeraɓe mo kan bo to faamu tampini ɗum e tawa e muɗum sanne sanne to dottijo wuuro no watta ko hawjo wuuro mum gonga no komi seni en gatti tawi wiidi kay komi Allah ni watta ɗum non amma Allah e ana umma daran walle seni dottijo wuuro ba wala sembe seni ummi ka darike gonga no golla fu no jogoto wuuro baade wala komi seni ummi ka darike fu Allah no walla ɗum no jogorto wuuro ko tawi waɗay hoore muɗum hano paca faalaka e tawi ni o wala komi talka no o ummo o daro ni inchallahu na Allah wallumo jogo wuuro mo ngayi ayi goɗɗo no yarema jogo wuuro goɗɗo tokka goɗɗo wulina e jogori wuuro mum feereji famata ko wonno goɗɗo ɗum on girman kay e ciwako woodi wawta tokki goɗɗo wawta ko waɗani hoore wawta tokki goɗɗo hakkudu heɓa jogo wuuro mum goɗɗo yitana kankay mancingare mum ɓurdi tokkude goɗɗo fa heɓa fa jogoro wuuro mum kay tawta himɓe ko heewi ko nani bo tawte jawdi jomum e jungo goɗɗo wonno ngam goɗɗo fu gaɗa goɗɗo heɓata non ɗo fu gaɗa goɗɗo heɓata pino heɓa ba jawdi nin e tawa pino tawani e danki muɗum no tayew toon ni guita kowa goɗɗo rimi ɗum no laati kowa goɗɗo rimi ɗum on non laati kowa say tokka goɗɗo ko heɓa tunda kowa e goɗɗo ƴiwi on jen kay dole say kowa tokka goɗɗo ko makko heɓa kowa goɗɗo rimi ɗum denne kowa say tokka goɗɗo ko heɓa kamma amma goɗɗo girman kay woodi yitana wawta gollani goɗɗo heɓi sakko jogoro wuuro to lalleede jomum no ceekiɗo o bofuɗo e laati goɗɗo rimma dulla a fanɗi ko giya tokkata goɗɗo ne hana goɗɗo rimmana ndenne dole say tokka goɗɗo anndo to seni ni ono haɓɓi anniya no jogi gonga tawangal no wanno ko bammum jogino inna mum faarimi ɗum kandu jogoro no iɓi goɗɗo faarima to den ɗum tambata non no bammum jogorno inna mum ko rimi ɗum noon say kandu jogoro num ɓi goɗɗo rima sey jogoro non jogoro num ɓi goɗɗo rima kandu ke gam heɓa fama ni kanum bo ike ɗum wulle ɗum fama hiri tawangal ɗum ɗon woni hirgo tawangal ko tawɗa noon jogiɗa ɗo a yofay bammum walano fa jogi non no ŋeeri faarimi ɗum kandu jogo ɓi goɗɗo ŋeera faarima goɗɗo to amma ɗum ɗuuɗa noon ngam ko waɗi ɗum ɗuuɗa woni kam woni jongiɗe a himɓe ko heewi no jooɗi wannaka e dewgal fulɓe e dottiɓe tawa wannaka e dewgal rimata falaka e ɓeygu falaka e goɗɗo darim ɓikko ɗiɗo ɗon dari ay min kam ɗum ta mo wawta to ɗum ɗon fu rafikiran no den ono hiri gonga fu non no bamum wanno yerrede tawi bamum no aden hayande haare jomum hira neɗɗo fu hiri ko bamum wanno fu latta ko burko ko giiɗa himɓe no yara no sama ɗon no wujja no yaha no wujjoa himɓeji no taɓɓe o laabi no yaha no wujjanayi no sottira fawaɓe ko nandi e muɗum no laati wiɓe no laati masayi ɗum fu dullere kiran noon sen ɗon hiri ko bamum wanno fu wujjata tunda tawayno bamum no wujjane non mais baba mbo hawjumo dow lawol baba on tawayno bamum no wujja a taway hunde mamama no waɗa ɗum ayi a hiroyi gongol feerel goɗon ayi a hirayne
neɗɗo fu yiɗi ko mama mum wanno fu watta jayre non faade batane ngam mama mum ko ummi fu kanka e hiru non jogi fa ummini bamum nden bamum ndu ummi rimi ɗum nden ne ni a hiri ɗum ɗon fu a toratako to ɗum ɗon kan yoppa han waɗi ɗum boni ɗum ɗon yoppa han waɗi ɗum boni ko waɗi ɗum ɗon ndu yoppa keɓal e ɗoydi himɓe yiɗi joni keɓal gal kan ardina jawdi din kan ardina ko waya so heeɓi jawdi ta no fowti e ayi oɗo no heɓa jawdi no fowti aɗa anda fu toye baabi ko fino ko heɓanimo jawdi resi ayi ɗum nanda ko bo hande jamani o tubako du wari oɗo waɗi jande mum yande 6 subaka ummoto ya jangirde diga peewol waɗi wahala mum fiye nokku wari no ñamira bindirgol a daari ñaaɗe makko bindirgol o ñamirta bindirgol ayi darugo Allah dawaɗe ono ñama to feewi kanu en ka waɗi saha no ñama to feewi nde ni ayi a hiran koɓe keɓata ɓe gollita ɓe naata motaji maɓe ɓe gaɗa koɓe giɗi fuu eɓe belto ɓe jogui gure maɓe ñiɓɓi gure ayi a hiran ɗo funa aadu goɗɗo nde ayi a hiran ɗo funa aadu ko goɗɗo ana e sedda ala dawaɗi feewi delem ɗarugo Allah e feewi nani bo anna asili maɓɓe toyno ɗuude anda torra kan anda torra koɓe ganno koɓe kewti faaɓi ɓe ñama faala ɗum ngam kowa jangi fu torra waɗi ko hewti faala ɗum e jande modiɓɓe jomum waɗi yimɓe sama dow mum no ɗibbo no heɓa ñamino gawri jorri ko fino e teppe koñal e koñal nokku nange tappi ɗum paɗe duwala to so ni ɓi bikki noon dawatana diga 6 heures ummo looto du e peyorgol dilla fa l'école ñande waɗi e reta seɗɗa heɓa yeeyi na wettori nde yeeyi fu fiyete no junngo go sappo nde waɗi sa nokku hippete noon fiye e rubbere fa rubbere mo ɓuuta fa waɗa balɗe jottako no yiɗiri to iri on nde ni waroyi heeɓi fu itake na fa lawol mo ñama ana dawaɗi ɓiɓɓe bikki ɓe hamɓe tawno ñama duniyaru hamɓe tawno ñama duniyaru noon bane wakkati baabi ko wattunomo se o muyayno fu o ñanta faala on se nini o sali keno o hiray bandiraɓe wonɓe yeeso makko heɓuɓe no jangginaɓe ɓen ngam goɗɗo heɓata janggina goɗɗo heɓuɓe wonɓe no janggina ɓen se ni o hiraynoɓe fu o hotata fa ɗon kanko o hottatami kam watta hunde fu ko neɗɗo watta hiranno an gorko se a hiri ko mama ma wanno laawol mama ma tokkunode a hirigol fu to a tawan noon ɓiɓɓe ma waɗo an deydi an batani joni piiɗe mi suutori wakkati komin janggata e dow janngil kon pettol to mais tuujo amen jogui ɗum mi hannde laati directeur e wiye Isaou e o tappe min leɗɗe gon min e Bombuya o tappe min leɗɗe gon fa no na matumi monema ike min gonon min calo yaade jande mi wono ike ñande mi wiya min jaha jande e mawno joni laatiɗo gardien oɗo voilà foto min jahata min illa min buytoy wuuro ɗum min calata min mba'a nokku jonka ñanden kan o faami babi a yeehi wiya e annana sukaɓe wara jande fam no wallahi ɓe piimi leɗɗe gon min pokkina piya leɗɗe gon piiɗe nde leɗɗen kanje nano mi nawɗo muɗum be min dos say mi janga mi yoko ɓiiko mi yi o rimi suka makko gorko gon be min nodde Allah jaɓi woru makko ngel say mi yoko ngel piiɗe ɗe kan woni ka haala kiran am batanɗa ɗam piiɗe makko ɗen bo kan acci hande min kewtito min goɗɗo gan kanjon acci min mbi minon bo say min laato irino laati noon to wakkati mum misali say babira e mon ɓerna salo piyan watta ko gara on piya ɓiɓɓe amen say monnagal laddaku say jaɓa ɗum na onon ɓen doggon yo on natan nayi se on nattoyi nayi on gayni se on jahanama so yi ay on dilli ladde nayi e jomum na yimɓe den non ha yi amma jomum maayi ta o maayay ɗum gan yiɗa jande makko gan yiɗa jande makko to gan ma ɗum bo wiya tampimo wiya tampimo gan e yiɗi suka yidde suka bo e taw tawi suka tolatake to wakkati muɗum seɓe kira yerre onon ndu tokkon jogoɗon kiron ko maître on ɓe no fiya on ɓe nde Allah jaɓi minen ɗo a fiimi amma minen nde Allah jaɓi min jangga min piwa ɓiɓɓe woɓɓe minon kandu ɓiɓɓe makko ni min mbi non noon ne say kiron deƴƴito gi on se Allah jaɓi minen min jangga jangu minen min jangga ni noon min kewta ɗo to gonɗa minen min kewa min piwa ɓiɓɓe woɓɓe to ɗum ɗon won kiran mboɗɗanna kiron ko fii on jangon giiton ko holli on sey jango onon ndu je on jangino ɓiɓɓe on ɓe piyon ɗum kollon ɗum laawol to de noon ɗum waɗanno fuu ko wattoratako
e non ɗum anno ko watorotako kan acci hande ni hokke jawdi ko marta himɓe hemre sa tawa himɓe dato himɓe joyi tan mari andana hey wakkati ga annomi o hala wakkati ga annomi o hala am goɗɗo anda dede gorgodo ko jogotomi ɗum ɓurani joni misali joni gonɗo jawdi keɗɗo gollal iɗi maggal keɗɗo torino tordi e cukako mum fa heɓi hawriti jawdi ko jogoto himɓe hemre say jogo himɓe lasoy ɗiɗo na famide noon ɗum runo ko tampataya to keɗɗo tordi fa yi bone ko hawriti fu nde heeɓi ko jogoto himɓe herɓe fu a tawa himɓe joyo tan jogui na ɗiɗo jawdi to fun toon no resi jogata ko sa nde Allah faljinini natti jungo goɗɗo nde Allah majjinini natti jungo goɗɗo amma jogata ko ɓerde mo hokkititaɗo jogo ko to ɗum fu hano iri ko batani nunno sini a hiri yeere a tefi a heeɓi min mi hiri yeere mi tefi mi heeɓi fu tora men ɗuɗatane e ɓiɓɓe min ummike fof no wallodiran kamma amma an a hiri yeere a heeɓi min mi hiri jayre mi heɓay nden ka an tan accidinmi torra an kirɗo yerre heeɓi on an accidinmi torra sabude ni haraka gaɗu wari an tan waɗata min kamata komi a famina to hande jamanu o gonɗen yidde ɓernde ɗuuɗi sanne yidde ɓernde ɗuuɗi e rewɓe yidde ɓernde ɗuuɗi e worɓe amma ɗum fuu worɓe moƴƴinta ɗum Allah wallata worɓe moƴƴina ɗum ko ɗum giƴƴa yeeraɓe Allah han wallata worɓe ɓe moƴƴina ɗum ko ɗum giƴƴa yeeraɓe sino de a daari yeeso ɗo duuɓi joyi na duuɓi sappo e sabbugo haɓi a tawa himɓe arande ɓe non no himɓe arande ɓe to ɓurdunoɓe joni non noon ɓe joni ɓurdata ɓe garoɓe ɓe non no jonka yaade ɗum yahoyta subhana Allah fo a tawan e ɗum witta ɗum woni ɗum witta ɗum witta fottawi fof ke e akiru zaman no ni non a belɗum wonno ɗuuɗa sanne belɗum ɗuuɗi e yimɓe sanne sini belɗum ɗuuɗi e yimɓe du doore ciwaku natta belɗum ɗuuɗi e yimɓe sanne e rewɓe e worɓe fof a tawan debbo no waɗɗi machine a tawan debbo no waɗɗi mota a famina a tawan gorko no waɗɗi mota no resi gokka wuro gorko miilo ɗo joni tawa nowni kandi miilo joni tawa natti ko tunu gorko e debbo bo noon to yaago yeeso fof a tawan noon mbimami noon woɗi sanne Allah wallu ike wakkati meɗen waɗi baka mum min jetti sanne e kayno elanta himɓe meɗen lallahu ike wakkati meɗen jon ko elnanmi himɓe meɗen ko wahira yerre ko wahira yerre bayiraɓe ɓe ɓurdi ɗen hemre dow joyo worɓe joyo tawi yeraɓe herme noon si en kiri yerre fof en keɓɓan gurnan men waɗa deydey amma nde eɗen kira jayre fof yeraɓe jowoto ɓurani woɗi sanne min jetti Amadou Dotti min jetti sanne filla lobba anon ɗo min jetti o sanne sakirafu ɓe tedduɓe ano watti hakkilo muɗum e dow ko laati filla meɗen ka ɗo hande ɗo min dan toon Allah holla en jango en janɗe ila danogal meɗen e télévision